اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. هذا عندي درس ميدن مسكت إن جنگو دو كأولان نرنودو وصفني إن في يمبي الجنة بين يالله ودين يمبي الجنة نيماجي كو بنيمين تيتون الله سبحانه وتعالى وي اي بناتي كالجنة اونون اسونا بمومبن حركو اون تدوب كو اون ونا بنيمين ايد نو جيندين ببنن كو نيامتي كو يارتي تاوان ودا اي بلنتي جنجان تاوا كو نيامتي كو hebe jindina ne ton serve ko nyamete e ko yarete no ka aljanna ton kala ko tawata no wela wonki kala ko dakumitata yitere tawa yitere ne sindeyi haray no wela jom mayre no dakumita ko foti ko fleurji ko couleurji ko sonnabe ko kala ko tawata neddo no yidi darugol ben al manzar al hasan darande labande no der ton ka al janna ko buri welde kon o wiya wa antum fiha khaliduna ko luttobe ton en jangi wonde no fawo don kadi nyama muye jeren ko tettete nafe kon fruit ji no wodi ko tawata noneji di fu ko andude e ko en anda bibbe ledde haray hino wodi ton dum kadi be nemino
ha kaberne mabbe mutti o ton debruyase ala wigol waden doita dun lannu hen ama ko o season do ton dun wodi o season da dun ala ala ton fewndu wu fewndo dinde den no wodi ko on tigi fala kon no wodi ko dun wadi neddo wonedo yo eto hebugol don mo hebi don haray o hebi ko dabba ko fo Allah okore Al-Qur'an non e Adam ko dum do sakkitire jangude e darsu men non boka Al-Qur'an Al-Qur'an soggitano si o woli fi beedo yimbe al-janna e nemaaji ko be nemino to ko battane mojjo luttoygol ton o wadde kadi go sengoda camera on yiltoray kadi holdina go sengoda dum ko yimbe yite ben ko honno wadi ha be naati yite honno be lettirte ka yite to en battane bonde don dum kadi be alqur'ana webi tadun don kadi fense fense no fengina na yimbe ben sabuna neddo ko dabbirta hunde ko faale wonde e kulol hulugol no wada hane do wakkilo faale no wada hane do wakkilo ko dum wadi ko hakkune khawf e raja ko don wona hande darso on ko fuddoranta en do ko fi yimbe bombe ben kadi kambe kadi ko honto be weroyta nyande dargal bay la kharaton ko berle didi wodi sa yayi tayonti nada weri ando ara ko da o weri sa fala wota yahuri o wi do kanko subhanahu wa ta'ala innal mujrimina tabiti wonde bombe ben jurmu ko bonki bakkon dimbe ben wadu be boneji ben bedo tawbe tubali habe maidi e mudu fi azabi jahannama hebe der lette yite jahannama khaliduna ko be luttobe ton kadi dun do ko heferbe kefben maidube e keferagal taway batte limanu ya dal yo baki batte limanu sabuna kala gombindo taw himo gombinno ka aduna himo holi wonde alla no wodi ko goto kadi himo holi wonde nulado alla o muhammad sallallahu alaihi wasallam ko alla nulimo himo holi nulabe luttu ben kadi ko alla nulibe ko wadi ko boni wo ko wadi ko boni nyande go on limanu makko do ngal gomdinal makko do ngal na faymo o yalto e kayite nyande go o fillito ya ha Allahu akbar kame wonno ton dum moja kono do baytuna ma khaliduna ko be luttobe ton andama o jurmu mu be wadi do no e mudun al kufru alladhi mata alayhi sahibuhu kafiragal ngal jommudum maydi e mu may hore kafiragal la yufattaru anhum be tajindirantake be fowtintake be foygintin nantake fatara ko akita gol ko fowta gol ko tajondir gol benna ana fatran mido ronki ferdo wata wadde hayfus mido acciti mido fowti futur la yufattaru anhu be foygintin nantake lette den wiya hande hande yite nge Musa nabe hande hande yibe fowti wahum kambe fihi kandir lette ton mublisuna ko be tajibe balasa ko do ita iblis ko be tajibe yaltugol ton ko be tajibe yurmende Allah ko be tajibe nema few kambe be woni kondane be tajike be andi do dadirgal ala yultirgal ala hisugol ala Allah subhanahu wa ta'ala o yuma zalamnahum min tonyali be de min tonya be fes nabugol be kayite ukka be ton yejjita be ton hayka be ton min tonya be walakin kono kanu be woni humu zalimina ko kambe woni tonyobe be wallo hum kanu humu zalimina sina alquran no sella kawi akanu humu zalimuna don haray hum wona mubtada ظالمون وانا خبر وانا جمله مكونه من المبتدا والخبر
ونفي محل نصب خبر كان. كونو بيوني كو كام بيوني تونيو بيبين. هذا الظلم هو ظلم الكفر وظلم الشرك. كونو بتونيري بتونير كافر اغال بيوني هافر بيد بيني الله على ما بيني الله كوليدو ما كوتاتو بشرك بتوني هوري ما لغاني كنون لغما نبينا بمكوه وين إن الشرك لظلم عظيم. شرك كتوني مولي لو توني حتي يتو قول جبال الله جونا قول ما جونا قول مودي قول لو توني حتي وين من توني بي كوكام بتوني هوري ما بي كوكام بوري كهوري ليدي دو بوري دي كيفي راقل ها بمي دي مودو ما be wuride e shirku ha be luttide e shirku on be maide e shirku on ko kambe toñi hore mabbe ko be wado ya laakhara wo harayi be foddi e mudum wanadaw be nodda kambe yimbe yite ben ben ya maliku ko anyo lando yite ngen do li yaqdi alayna rabbuka yo gaynu men non jeydo ma on yo warme torono men jeydo ma on na kanko jeyo mono fere mon bon ani ko non ka yite anda ko wawla yo jeydo ma on gaynu men faqada alayhi ay fawakazahu musa faqada alayhi qada qada no fira piji buy qada lahu o nyaawi faver makko nafsin lakadi qada alayhi o nyaawi kontro makko sulla qada ilayhi o andinimo wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabir haulai maqtu'u musbihin donc andingol wa qadayna ila bani isra'il min andinibe sulla qada alayhi al-mautu mayrinen lannimo few ɓe nodda ɓeenna malik malik woni woni hoorejo kippuɓe fi yiite ngen ɓen kankon chef état major telen ka yiite ɓeyna li yakdi alana rabbuka yo jeyɗo ma on gayno noon fiyama yo min mawi yo war men noon aray min fowtike gala o wiya innakum no onon makithuna ko ñiiɓoɓe ɗon dey ko ɗon wona toon taw ummayata oɗo gira woni giral to jumhur wanadaw ya maliku bi ithbati lkafi ali bne abi talib abdullah bnu masud no jangiri ونادوا يا مال ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون ونادوا يا مال على الترخيم حال عرب نجوجي كو يتكون الترخيم ترخيم كو تجوغل لنو دي إن دي سأنود دي إن يا عائش عائشة tu on ittamo ya aish nira wonde ko non o direno bungingol ya aish ya fatima fatima hara itta ta fes marwan inna ya marwa nasel si ko noddu noddugol bungingol ko non on tigi be wadira non taja ɗum ko hunde andantelen ko arab yata ko babu tarhim dambugal fi taƴugol kono ko waɗirte o ko siko noddano hara noddu on tigi a wiyata joni jaat aish aish ari sina hara ko darura shiriya siko noddugol no ya a aish hara noddayma sella woni noon ko ya noddirɗam woni ko a noddirɗa ɗe gandi
hurufun nida ben don be jangiri non kono jumhurul qurra kambe be tabintin kaf um be niya maliku no yewta adda kongudi buy e immat e sahababe kanyu e tabiina e miyali kanala do maki wonde sibe tabbi o doliance do be be toriko be ni e malik torono men jeydo ma on yo war men non be wi o dejjay don ko nebi dumunaji be woni don dumunaji bus kono miyali ko tawata dun do no no askintinna e nelaro tawano selli no way won no way kono wona do ngene ngo jabatobe o dejja yo fanka don taw ha neba on tuma tan o innakum makithun ko nyibo be do ko do wono ton ko do woni werde ne asiyefu yo de don fanko won no hawju do Allahu akbar be windu chatte andi tan tan chebatte bay kanko naka yite won ko ayno do ko dum wadi ka kasoji soku be ben be hakitan ma be ala soka be ko tampata to bay kambe be nyamude be yarde be jukki o en ko don wono to taban ko don be fodde wonde sabu kambe preparan no hore mabbe Allah subhanahu wa ta'ala wo be wi ko kanko wiyata do qala innakum makithun be wi sitawi yimbe yite ben be dabbiri horejo soko be yite ben yo mi yeto yo Allah warbe o yeto Allah o wi ha Allah awa dey be wombe ka kaso ga ka yite ga be wi ko be fala ko mayde de ha Allah inna qala innakum makithun onon ko ton won ton ta wobbe wi ko Allah woni ko dalata dun do wobbe inni ko malik khazinu annari kanko wiyata dun do no way wo Allah jabobe do laqad ji'nakum wallahi min addanina um bil haqqi gonga min addanina um gonga dun ko dinal islam selluka kam min addinuka joni ko preuve ko fi hondum be nadira kayite men addarino on gonga kan men holli on men neli nelado e modo men cippini alquran o jangi o waji o fenyini o holli o hulbini o rendini o rerdini o rentini walakinna kono aktharakum ko buri durude e modon lil haqqi wonande gonga kan kari huna no anyi on anyi no gonga kan jaban on yidano wikkidon dampudon aybindo o wido aktharakum buri heewde e mom taban do ko be fop kon ko fiwon no burdudude nanu walakinnakum lilhaqqi karihun karihun hedon anyino gonga bay wombe don be fo wona be yewde be fop ko anyino be gonga sali be gonga kuntu nadi be yite wobbe wi do ko wi a aktharakum bi'tibari as-siyada wal qiyada ko sappa do ko buri durde e modon ko wonnobe horebbe ardino ben do wayno ben fewjayno ben de wonno ko jokkuno kon ko bukki ko ko wi a wosi ben e aw he taw jabudu nani e ko mere ba modon ko makko don wokodu yonon sappa non bay ko ben don fayda wona yewtide de joni ko burdurde modon no anyino gonga bitibari ardino be ben fewjeno ben ko dum wadi joni siyon woni kayite ga nyibo ga bay men addanino on gonga tawi hidon anyi gonga kan ala dando en anyude gonga am abramu amran ka be nyenyu fiyake Ibrahim huwa al-ihkam ko wadugol hunde hande gasa nyenyande mojina nyenyugol ko wadugol hunde nonde hani wadirde non ben abramu ittifaqiyatan be wadi haldi fotti be wadi accord
abramu aqdal bay'i be nyenyi be signi yeyondirgol hakkunde kaari joy kaari fi hunde kaari won ibram am abramu ka be nyenyi amran fiyake ka be jodi ke be haldi hunde be fotti be mojjini dum ha mojji awa si ko dum be wadi fa inna no men muburi mun men kadi ko men nyenyobe hunde wonde go ko men wado be nyaawore go ka be haldu be fotti goddum ta banko do alquran woni sappade do koko be halduno be fotti fi nelado ko ka darun nadwa don andi ko don be tumbondirno be wadi renio mabbe on be fotti kambe gori makkadin fewjo be kummalu be fop ka parlement mabbe no ye darun nadwa be ko no waddete ge muhammad o sonji en o e mapodi e o yetten fere de ngandi iblisa kanko tigi o arno kanko presidentno jondene o wayloyi mawdojo motere najdi to wari o jodi mawbe ono kadi e ko numuraado addimmi do gagnu men kafaro ni adula fere o de fere ma moja goddo addi wi joni ko watte min ko mi fi en sortondir e o habbi demmo e ngeloba habbe ngayora ken nabbe haka burure akiton o rado den badogi de makko don bana ba maayo to ma no gerdo riwo ay certi etana iblisa indi dum moja o mo wel denga no gasa badogo don ha ba hawre wobbe tum be yaka o habbida e mabba ta ko yurmete be firta mo o ko weldo dengal si o wolani yimbe be nanay o ya hanongo yewto ya yimbe ton kambe be jabanamo automatic be duuda be arana on do be re ayo be gayna yon fes na fere no nabbe fere wonde go wobbe ni he ko watte na dem moy suudu uddem ferme bafangal ha tuma o nyoli tuma luube en won tuma tan uddite o ne o Allah makko to wuto go Allah makko wutina ma o yalta na feren goddo go inni min ko mi gori men din do yoni gori sappo e go gorol be yo ndaru sagata mudum urdo wawde soppude wawdo kafa wawdo mbirtaado o be yaltina goto be do be yalta be habbomo be arabe hubita be habbomo su o yalti hore subaka be fondita be soppida mo de wotere wawasi ko goto soppimo wat wa yatafarragu damuhu ala alqabail fa banu hashim la yatatinu illa an yutalibu biddiya la yatatinu an yuharibu jami' alqabail be ni stay o wi sen wadi dum en fo gori din fo mo be wadi delegation tay ko ben fop wari mo wi amako gori din fop wari mo banu hashim ala ko be wayo wandi arabu kambe hay fewdu majjianko asusta warande goddo e lenyol mabbe ni tun be yottoto hakko ne mabbe go hakko ne gorongula tawa e gerena ton kono ko kambe ton wari ditta ko kambe gerta si goddo go yiwono ari wadi goddo mabbe o menengon ko menengon be jogino menengon be ko no jori sitay woni ko gori din fop hawti wari mo ala ko be wayo sina be ina joni adde dia o yidu no metane fi gelol temedere ha goto no wayi tudden sheitana inni wala fere denni kanko ni president parlement o yido ko dum do tigi watte be haldi be fotti dum ko ndem fere don o wi am abramu amran ka be nyenyu hunde be haldi be fotti hunde alaba awa fa inna mubrimuna men kan men jogi fere men kan men wadai goddum go ko Allah wadi kon ko dun latoyi nam wayam kuruna wayam kurullahu wallahu khairul makirin am yahsabuna kahibe sikka do foko na e wol nede ko be do heferbe quraishian ko be makka
dartinoɓe nelaɗo fewndu makko koye makɓe tuggi konno taggi e kala jokkuɗo laawol ngol ɓe jokkunongol fii dartagol goonga kan darto l'islam on darto jokkuɓe l'islam ɓen haɓida e maɓɓe fewndu o fewndu kaahe ɓe sikka annano menen la nasma ɓe nanata sirrahu gundoji maɓɓe ɗin wona juwahu e cowdi maɓɓe ɗin ɓe sikka ko ɓe sonnita ko allah no jenti allah hay hunde sa faala ewno sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakfin billayli wa sarimun binnahar no fota ter woni a ƴuwi woni a dari fewuɗa a moltor jemma a yaaro tumbere ñalorma a sowdi a ewdi fof kanko huwa aqrabu ilayka min hablil warid ngol ɗaɗol joguidirgol hakkude hoore nde ga e ko lutti kon ka ƴiƴannan ko rewata ɗon ɗaɗon principal o ngol allah no ɓattima ɓuri ngol ɓe sikku hara men nanata ko ɓe woni sowditade ko ɓe waɗa gundoji ɓe eɓɓa fii wargol ma e jamfagol ma bala aha kay no sella bala o woye o bala ko ardad bala aha kay hihi wa rusuluna nulaaɓe amen ɓe leda hinno ka maɓɓe yaktubuna hiɓe winda meɗen immin dinni meɗen immini malaikaɓe no wondi e maɓɓe bimbi e kiikiɗe kala ka ɓe yahi beesi neɗɗo serta e mbodo mum beesi neɗɗo serta e noppi muɗum hiɓe wondi e ɓe malaikaɓe ɗo hiɓe winda ko ɓe woni e wowlude kon e ko ɓe woni e huwude kon fop bala o woye hiɓe sikka men nanata gundoji maɓɓe ɗin e cowdi maɓɓe ɗin o woye meɗen nana ɗo wa rusuluna nelaɓe amen ɓeɗe dañi ka maɓɓe yaktubuna heɓe winda si tawi a addimo riwugol hara ko riwuɗa ko ɓe sikkugol wonde men nanata sa addimo tabintingol am yahsabuna ene hiɓe sikka anna la nasmao sirra wo najuwahu men nanata gundoji maɓɓe ɗin e cowdi maɓɓe ɗin hiɓe sikka ɗum bala aha kay meɗen nana hihi meɗen nana wa rusuluna nulaɓe am ɓen nulaɓe amen ɓen ladahim ka maɓɓe yaktubuna heɓe winda ɗiɗo ɗiɗo hino sellira ono mana ɗi manaji ɗo ɗiɗino ɓol wiɓe in kana lirrahmani si tawi latanike o lanɗo huuɓa yurme ndejo ɗum ko allah subahanau wa taala si tawi no latani mo wala ɗum ɓiɗɗo awa fa ana min awwalul abidina min ko min woni arano e rewoɓe ɓen e onon ɓuraychiyan ko ɓen ɗo min woni rewoɓe allah ma ko min woni rewoɓe on ɗon ɓiɗɗo makko ɗo kadi manaji ɗin no woodi o in woɓɓe ni in on ɗo wona chart ko mana ma yani ɓun wiɓe in kana lirrahmani waladun allah mara ɓiɗɗo ayi ma kana lirrahmani waladun in no adde hara ko hara komi mana ma ay laysa lirrahmani waladun allah mara ɓiɗɗo ɓun wiɓe in kana lirrahmani waladun allah latanaki mo ɓiɗɗo o mara ɓiɗɗo few fa ana min awwalul abidina ko min woni attiɗo e maccin ɗinnanagol allah fewdo men ɗo on woɓɓe firri ni no jeya e firriɓe ni abdoulahbnu abbas e riwaya e suudi e gatada e woɓɓe goo woɓɓe ni o in o ko charte ɓunwiɓe in si tawi kana latanika lirrahmani allah jon yurmede wala ɗum ɓiɗɗo si tawi allah no mari ɓiɗɗo awa fa ana min awwalul abidina ko min woni attoto rewde on ɓiɗɗo ɗon ɗo ko min mbaabi attalatuf joni poɗo nde a goɗɗo o inna hunde kaari no woodi inna ɗum ala de o inna no woodi o inna awa si tawi ɗum no woodi mi ɓortore tumban ka hoore ani ka hollugo wonde wat ala kono wiya tun awa si ɗum no woodi hara mi waɗa hunde kaari
awasi duno wodi hande mi nyamata fewu woɓɓe wi ko non woni mana o wala kullin no sella si tawi awa si tawi Allah no mari ɓiɗɗo awa min mi woni attiɗo maccinɗinnanagol Allah imma maccinnanagol Allah joni gasi ono o wi Allah no mari ɓiɗɗo si tawi Allah no mari ɓiɗɗo min ɗum naajo min ɗo konti wonde Allah mara ɓiɗɗo min komi maccuɗo Allah komi rewo Allah ma ka woɗɗintinnugol ko ɓe tabintinani Allah kon awa si Allah no mari ɓiɗɗo hara ɗum ko goonga min ko min attowo rewde on ɓiɗɗo ɗon maccindinoma ɓay mo rewi ɓiɗɗo hara o teddini baaba ɓiɗɗo no woodi goɗɗo mana goɗɗo goo fikala mo woɗɗiti mun wiɓe in kana si tawi laatanike lirrahmani wonande Allah lanɗo huuɓa yurme nden wala ɗum ɓiɗɗo fa ana min awwalul aabidina ko min woni attiɗo woɗɗitotoɓe ɓurniɓe aabid no firta al anif anafa townitagol e ɗum min miɗo ɓurni ɗum miɗo ɓurni jaɓugol ɗum ɗiɗo fou ma'anaji yimɓe moƴƴuɓe firoɓe alqur'ana andaɓe ka sahabaɓe e ka tabi'ina en no firiri noon fof no wawi sellude si tawi Allah no mari ɓiɗɗo haray no wiruɗon no ono min mi jaɓa ɗum few min komi maccuɗo Allah miɗo jaɓi wonde Allah ko goto miɗo macciɗinnademo ɗon ko mana si Allah no mari ɓiɗɗo awa min mi wonay attiɗo maccinɗinnanagol on ɓiɗɗo rewgol on ɓiɗɗo kono ala ma si Allah no mari ɓiɗɗo min ko min woni attiɗo townitade e jaɓugol ɗum woɗɗito ma Allah ɓol wiɓe in kane lirrahmani wala ɗum Allah mara ɓiɗɗo ɗo haray in on koye mana ma ɗiɗo manaji fof no selli o tabintinnoyi noon senigol Allah laɓɓina Allah eko ɓe woni e jumpude wowla fena baka e Allah margol ɓiɗɗo woni subhana rabbi samawati wal ardi rabbi l arshi amma yasifun senade wodani subhana senade wodani laaɓal wodani towal wodani ɓural wodani rabbi samawati jeyɗo asama uji ɗin wal ardi e leyɗe ɗen rabbi l arshi jeyɗo arshi on o senike o towi o laaɓi o ɓuri amma yasifuna ko ɓe woni e sifade ko wonde mo mari ɓiɗɗo ma himo mari ɓeyngu himo woɗɗiti ɗum himo laaɓi e ɗum himo seni